weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to wendu nduluma tawetendu hakkude ndulmaji dembe kame ndulmaji funeɓe belila elimana samba alusa ko waktu yoni hato kaso daɓɓe kam e bowela bottaje ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi sénégal hoore jolidi ndi hono Bassirou Diomaye Diakhar Faye ƴetti laana mum ndi wowa subaka hande o yaɓani toon to États-Unis de Amérique taw koye bismago hoorejo de Amérique kankoye nayo nandiɓemo taw koye hooreɓe leyɗele Afrique to leydi Mauritanie koɓe tolno nogas e joyi officier taw koye armée leydi ndi hanki o ɓe toƴanama duuɓi 4 e kaso martabuji mabɓe jippinama ɗum noon ko salanodeɓe wonande yoga e kuule nderiji leydi ndi to leydi Mali syndicat ji heetanɓe jangde towde kame witto natani hofgo juuɗe ngo 150 waktu ɗum noon ko hollirdeɓe yoga e toɓɓe kaldunoɗe hande laamu ngu ala kala ko waɗi hen haydara to Guinée Conakry to le Guinée Conakry FNDC eɗen gandi ko société civile ɓe erima moɓodiral ñalawma janggo gam seppo hollirdeɓe mette mabɓe biftogol fuññi mangue kamin wonde Billo Ba ñalawma janggo waɗata hittande laamu ngu holliri tawetake juuɗe mabɓe to leydi Kenya hanki o ñalawma manditare moɓe mbiyata saba ko ñalawma kulɓiniɗo hanki o ko ene tolno e temedere walla mbiyen kene tolno e 1 fittandu woni ko wara hen hewɓe gañima hakkude police e ɓena seppannoɓe kabruji men maɗa hen ha to Togo leydi Tchad ma en jaa ha to joolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen kawis e keyleki gorelte ko haako moƴƴo iwru ko tokkordinnoro gorelte ko kawisa wonande ɓen joguiɓe yoga e ñabbuji kolliti jiitima hen koye mumena gorelte ko haako sa itti ko jamireɗa a waɗi ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorelte ko haako iwata ko tokkordinnoro ari ko wallude e safrude ha moñi kala yiito hen hoore muɗuma gorelte an joguiɗo AVC cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru neɗɗo joguiɗo sukara cholesterol ha tenti kadi e on neɗɗo mo nangata taare kala gorelte ko kawis ɓolo tan woni e muɗuma sa jokkodiri e muma ma yiito hoore maɗa ha mbiya alhamdulillah sa yiɗi jokkodirde e site gorelte beele mbawa janggande hoorema ko jangta e gorelte kala jahata koto Google tappa www.gorelte.com ma janggan hoorema kala an tuƴiɗo donkuɗo yaade juma e jama jokkoyde enɗam gam ɓandu musor jokkodire gorelte sa yiɗi jokkodirde e tonggode gorelte woto woɗɗu joni joni so tawi gonɗa koto leydi Côte d'Ivoire jokkodirta koye Hamidou Ba 00 225 01 53 11 51 54 so tawi noon gonɗa koto Kidira e kotari ɗum kala jokkodirta koye galle ceerno Habous Diallo 77 554 75 54 so tawi noon gonɗa koto Dagana jokkodirta koye Mamadou Nasirou 77 942 11 12 so tawi noon gonɗa koto Diourbel jokkodirta koye Bulli Guisse walla mbiya Abdoullahi Guisse 78 690 03 37 so tawi noon gonɗa koto Juude Guriki jokkodirta koye Gueddasi 77 267 16 66 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Gaïda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen hen jama salade aadi ɓuuri fettude aadi
ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuude jinneji wi ko fittata aadi mo adondire jande weltare ɓiɓɓe fulɓe an diine maɗa weltare TV. ceerno Amadou Tijani Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina gando binde laaɓaɗo leɗɗe jaadinde balawala danwal kala. ceerno Amadou Tijani Diallo ne safra rafiji kewɗi ɗe jiiɗa cirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogam sitte rewɓe ɗon komi sowade rewɓe dartoraɓe sattaraɓe dewle kala. ceerno Amadou Tijani Diallo ne yawrani ɓen wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli ɓuutoji ɓalli ƴakkuji e ɓalli ɓuutoji kala. ceerno Amadou Tijani Diallo ne yawrani ɓen ustaraɓe gorago yawɓe yitade koye men ustara jippiɓe e leecce kala. ceerno Amadou Tijani Diallo ne yawrani on gonduɗe prostate hay sino prostate ma ko ɓurno ala ko heddi so wonano opération jokkodiri joni joni mbiya alhamdulillah. ceerno Amadou Tijani Diallo dendagal rafi mbawɗa wondude so ɗon maltana ko balɗe tati mbiya alhamdulillah. ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wurjinneji e nder wittoji makko mo yiiti leɗɗe ko fate estomac son jokkude nder balɗe tati mbatta ñamde mbatta yarde kala ko kaajeɗa. ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wurjinneji yawno ɓen ɗaɓɓoɓe kayitaji ƴewɓe visa ji ƴewɓe embauche kala. ceerno Amadou Tijani Diallo andini dendagal kilineɓe mum ewɗo saaha mo tawe to leydi France sa yiiɗi jokkodirde e makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27. ceerno Amadou Tijani Diallo base makko ne tawe to Nouakchott en tawi ɗon mi yii kono wiye ceerno Abdoulaye sa yiiɗi jokkodirde mum mbatta ko 46 94 21 91. ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon mi yii ko mbatta ko 77 714 94 15. gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Rosso Mauritanie ha to Dagana kala enen tawi ɗon ɓi nene makko ceerno Dia gorko mo leeraɓe. gorko mo leeraɓe numéro mbatta ko 77 537 79 28. ceerno Amadou Tijani Diallo ko laaɓɗo reedu kommalaɗo woni kono ne wiide sanne mbadden dando faade makko. kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe mawbare jeetati korse hitande walla mbiyen morse hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase joyi yonti kumpital men ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba Diaynde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe kame fedde heblo sukaɓe Afrique gardegol ceerno Habou Jalnede Duwawa wonande ceerno Souleymani Ba haton to Libreville Gabon ɓuurandireɗen dikkiri Ba dikkiri a jommolo waɗinaɗam duwaw jaltugol aduna mawni ko gorko gonnoɗo imam ɗimmo taw ko toon to juma mo Kerma Sara eɗen mbiya tan de jomiraɗo yurmotto yaafo kanko jalɗuɗo harnamo aljanna kanko e dendagala mayɓe julɓe kadi nelda duwaw musidɗo men ceerno Souleymani Ba di dikkiri a jammolo ha ton to leydi a Gabo jamma o beɗoɗo henno yoga e nokkuji Matam mbiyen région de Matam keeɓi toɓo manggo no fewi mbawideni goɗo ene toɓo woni tigui gattamare mawde lappude ha nokkuji kewɗi kewi ndiyama yogay boli ko ndiyam kewɗam no fewi beeli o saaha puɗɗima hewde no fewi ha tenti noon ɓen hotɓe goddande maayo ko wayno Tiggere ha faynma to Nima ha faynma Koundel kono ne kadi ha faynma toon to Wuddure ko nandi hen kala e ngol lappol kala wonande kay hewɓe rewde o rang ne paaya ha toon to Godron so tawi wonani rang o jaltugol ma won caɗele mawɗe no fewi kono ko wayno diwan Tiggere en Tiggere yene Tiggere Siré yaltu toon wonata hunde wemde no fewi nde ɗo ƴiwonde a lappude oɗo henna jamma beɗoɗo henno eɗen mbiya tan yo won a belɗam horejo leydi Sénégal hono Bassirou Diomaye Diakhar Faye ƴetti o subaka hande laana mum Diwowa yaɓani toon to États-Unis de Amérique ɗum noon koye bismago horejo leydi Amérique woni Donald Trump mo ganduɗa manda mum ɗimmo oɗo henna haqqille makko ne hette Afrique ne fewi kono kadi yogay haqqillaji Sénégal naɓe garti koye faggudu ko fati ɓamtude yogay calɗe sifodirede kono kadi hewɓe gatti e qimade beele wona kay hoɓɓe jogorɗe riwede to Amérique ma waw jaɓɓede yogay ɗe leyɗele joyyi taw koye bismaɓe toon to États-Unis de Amérique kanko on horejo leydi Sénégal mo Bassirou Diomaye Faye kame Libéria mo Joseph Boukawi ne wondi kadi horejo Guinée Bissau Omar Sissoko e Mbalo kame horejo leydi Gabon wonande général Olengi Nguema
kame hoorejo leydi Mauritanie woni Mohamed Cheikh Al Ghazouani ko ɓeɗe henna hande kay jogori tawede ton to America jonnanema duumo janngo e ɓaawo janngo kala gataten koye fanno baccalauréat mo leydi Sénégal jencude mum ne jokki yaltude ñalawma hanki o noon hewɓe hen kolliti weltare mumen yo gay nokkuji teskama ne famɗi no fewi ko daña ko way gay nokkuji kadi teskama ɓamtare mawde no fewi ko wona ɗum ko noon teskama hen wonande biyeteɗo Juga Thiam mo duuɓi 50 ko acteur taw koye série Babel ko ɗon tigui o suwanno kankone teskama dañde mo duuɓi 50 haɗanimo kayya ƴamdemo baccalauréat hayso tawi wona ngol woni goomako kono no gañima hen o sa o woni gorko mawɗo dañƴo wonande baccalauréat guel ɗo hen kawguela goɗɗo kadi ko Mam Faye oɗo hen Mane Faye kañumne ko duuɓi 49 ɗum ko caggal nde resano dartini kala ko fate jangde muɗum ha dañi sukaɓe nayo caggal muɗum noon o saaha nde ƴamti baccalauréat gañima kono gueɗe hay ɓiyum debbo kañum e hoore mum gañima guel ɗo hen kawgel ngel baccalauréat eɗen mbiya tan ɓen ɓe gañaki ɓe wona wasdeɓe janggude ala jomiraɗo so hojjirinanima tan a wawata dañde kono kadi kala ɓuural mum woni hen yo jomiraɗo rokkoye ɗum ɓen gañiɓe kadi yo jogoro jaam jaydiyanke ma Jabal Diagne ko jaydiyanke teskaɗo no fewi hanki windi e nder hello lowre muɗum o holliti wonande kay omo jogui convocation woni noddado faade police hande noon ma o nottoy kono o anda holko jeeyi sababu ngon noddado ko wawi wonde kala ma en garto hen so tawi en keɓoyi ko ɓuuri hen labde teskede haalaji kewɗi yo gay laylaytiɗi haala e nder leydi Sénégal guila e radio ji e téléji ha e réseaux sociaux kala hande ɗon jooɗiɗa ɓuuri teskede haalete ko hakkude jaydiyanke chroniqueur mo Badara Gadiaga mo TFM mo Jakarlo ne wondi kadi e Amadou Ba mo Pastef o sardiyanke ɓe ɗiɗo nangodiri noon ñande aljuma jewtuɗo e no ala kala ko ɓe keddodiri yo gay haalullaji to banggue dawrugol e gueɗe paɗe ɗin fannuji kala kan haala noon mawni haaɓe Pastef naɓe kolliti oɗo saaha kay kanko oɗo hen biyeteɗo Badara Gadiaga o foti tigui ko rewnede lawol e oɗon fannu ko wona ɗum ko noon CNRA ko ɓe tigui tambi kala kay ko fate gueɗe caktirɗe e nder gendidi leydi Sénégal kala ɓe joofima piɗel noon jayde TFM ɓe kolliti ndeɗo yewtere wiyetede Jakarlo ko yewtere ɓurde wawde addude haala no fewi e nder leydi ndi Sénégal ɓe joofima ɗiɗo haalullaji kala nde mbawata ƴeewede toɓɓe ɗe kala ko fatiɗe gueɗe kala ɗofte so wona ɗum tan ene gasa nden yewtere ma yowoye kono kadi ko wona ɗum ko ɓe kolliti oɗo saaha Sénégal hewɓe ɗoftaki kuule nderiɗe lees ko wayno yaltinde nate haalde neɗɗo ko wodani e gueɗe kewɗe ɗin fannuji kala gam teskede o saaha jaydiyankoɓe hewɓe kaya enen belti no fewi hakkude men oɗo hen gouvernement mo leydi ndi Sénégal groupe takku wallu mo Sénégal taw kadi ko ɓen sarɗi yankoɓe hankoɓe kuccodiri e jaydi yankoɓe taw kadi suuti konnguli mum Abdoul Mbow o sarɗiyanke toon to Thiés kono kadi Aissata Tall Sall mo ganduɗa kañum nanki suuti konngudi mum gam jabtade Ousmane Sonko e artude yogay toɓɓe toon to sursarɗeyeji ndu leydi Sénégal wonɓe hande foftorde mumen o holliti kamɓe kay koɓe jii sursarɗeji ko meeɗa ka yiyede wonde o gardiɗo nduɗo suudu elle ni anda communication mo foti tottude wawi tan ko furade walla gueɗe goɗɗe kala kamɓe wontiniɓe ni ko gacce nde tawno sursarɗeji ɗo tamirani wonani foti yarude o holliti Ousmane Sonko wino wonande hande o lundo ala e leydi ndi o holliti hande tigui lundo kay sene yiile woni e leydi ndi kamɓe koɓe lundo joguiɓe civilisation ɓe gona heeloɓe gona duppoɓe gona wujjoɓe gona ƴattotoɓe koɓe lundoɓe ganduɗa joguiɓe haqqillaji yaaduɓe e jamanu no fewi kono kadi ɓe garte toɓɓe ko fati banggue yogay magistrat uji ɗi ganduɗa hande Ousmane Sonko no surno konnguli mum fawrde mabɓe kala ɗum noon o saaha kala wona gueɗe jonnaɗe no fewi goɗɗo kay ɗaccitaɗo e ɗiɗo hen no cuuɗi kaso yalti ɗum ko Aissatou Sophie Galadima woni no jaagoɗo mine pétrole e laamu gonnoɗo hooreydi Sénégal no Macky Sall nangganoɗo Dumba hanki o heeɓi liberté taw kadi ganduɗa koye dow sarɗi o waɗana noon ko jawo e makko taw kadi kala ɗo woni ne wawa andede jawo ngo noon o jogui tan fodde ko Dakar e Thiés wala droit ɓennude ɗiɗo hen nokkuji kala ɗum ko caggal kay nde o yeddi kala ko takkirano
ha memi leydi e nder Dakar lamorgo leydi Sénégal wonande gendarmerie national fawi juuɗe mum yogay ɓeena to nayo civil aɓe taw kadi ganduɗa ko ɓen tigui fewnoɓe kayitaji document ji administration taw kadi ganduɗa ko fate banggue passeport uji nayo nanga hen passeport uji kene fotode capantati jeetati talon woni ko yiita e mabɓe kene foto wonde kadi wonande marcure en e machine aji kewɗi tawama e dow mabɓe permis conduire taw ko fo wonande kayitaji jeeygu guila e leyɗele ha e autoji ko nonne kadi ha e carte d'identité ha e passeport uji tampon ngaji visa singen tampon ngaji ɗi Guinée Bissau e nokkuji kala holli ɗum ko jayde Walfadjri holliri ɗeɗon gueɗe kala o saa noon loskoji ene jokke oɗon fannu no feewi to Saraya ko laylaytol sukaɓe rewɓe yewɓe koye men woni ko yiita ɗum noon par gendarmerie taw waɗɗani nokku mbiyata sira manna wuuro wiyetego Dambala noon ene tawi nder commune mo Misra waɗɗani sira manna ko toon tigui nanga o debbo nigérianajo gadduɗo sukaɓe rewɓe nayo hakkude duuɓi 17 e duuɓi 22 omo luliɓe noon ne jeeya koye men ne jooɓamo o holliti kanko woye waddiriɓe ko kalis jonɗo no fewi kono kala maɓe jobɗo million ngaji 2 e feccere wawa tigui accitede walla heddo e juuɗe makko caggal mum noon wonande laytol wonande kay loskoji mbaɗa hen wawi fawide junggo wona ngol woni gooye oɗon sifa to Kolda maire wonande commune Sare Bidji on biyeteɗo wonande Bakary Balde kam fawa junggo hanki o waɗama garde à vue ɗum noon ko yeyde kay parcelle aji kewɗi no fewi taw koye mbuñaari ko alda e lawol ɗiɗon parcelle aji kala e oɗon sifoɗo sa noon omo tawe e juuɗe wonande omo tawe juuɗe wonande ɓen daddiɓe leskoji ne jokke oɗon sifa ko wala ɗum kono noon taw uddiri ngoɗon hello ko procureur S.O. Diallo tribunal mo Kolda Fadjala toon to Mbour Sali ken tolno 150 kilo huuɗo bonko ko woni ko jaggane fawa e dow sareta on joom sare noon waɗe ladde no fewi kay koko wallitiri dogdu kanko noon puccu e sare ɗo kala naggama kame koliji 7 maɗi gonoyi 150 taw kadi ko kilo ko fati e banggue koɗon huuɗo ko ganduɗa hande o e kala sahani heewi yiyede e nder guenidi leydi Sénégal. Gonkay mini ayandia keɗotomi ko jayde heblo sukaɓe Afrika ɗum uddi compital men ɗemgal Pulaar e nder guendidi leydi Sénégal paɗena ko toon to leydi Mauritanie hanki o batu hakkude jagorde tan woni hoore jagorɗo mo leydi Mauritanie Mokhtar Wuld Andiaya hanki o holliti wonande sanceji mahatade noksoɗa ha ɓuura garde ɗum yogay projet ji ɗi ganduɗa ne wawa ƴellide mbadi wuuro ngo oɗo sahane ɓosa ene yaaha no fewi o holliti ɗum ko weltare mawde no fewi guila kay ɓe gummini oɗo hen projet ji walla gummini ɗiɗon projet ji kala mum ne yaara yeeso o erima noon ɓen joguiɓe ɗen golloɗe ɓeydata kadi wonande hattan ɗe golle beele wawa gasde happu dokkaɗo o hen keddoɗen ko leydi Mauritanie ken tolno 33 millions koppareje dollar taw koye fond FVC mo ganduɗa ko mondial fedde darnide haqqe in fedde darnide fedde wotago windere taw kadi ko daraniɓe haɓade ko fati banggue waylo taridi gam teskede ceene ne ɓeydo yoga état ji tati nder leydi Mauritanie hawdeni hen jeeya ɗum noon ko yidde kay haɓade ko fati banggue ngoyoro ɓeydotongo keneli cattuɗi e nguleki tawiteki yoga e nokkuji leydi ndi Mauritanie Mohamed Wuld Cheikh Al Azwani horeji leydi Mauritanie kañum ne ƴetti laana mum ndiwowa hande o yaɓani toon to États-Unis de Amérique o wonata jeewaɗo no maw tawoy toon nayo nanda makko en ɓe Afrique naɓe taw koye sommet moɓe jogori waddude horejo leydi Amérique toon to galle daneji to ene gasa noon toɓɓe kewɗe ma mbaw sifodirede gam teskede ɓattodiral hakkude leydi Mauritanie kame États-Unis de Amérique police mo noksoɗa holliti fawi juuɗe muɗum e laytol taw ko ɓen joguiɓe matériel uji mumen ene pewna yogay document ji fenade taw ko fati banggue immobiliére
eɓe jogui tampoŋaji kame gueɗe kewɗe no fewi tawa may dow mabɓe police holliti ngandi mawdidi noon wona e leydi Mauritanie jeeya ko koɗo kamɓe nayo kala ɓe mbiyama teɓ ɗum ko caggal nde hewɓe gullitono toon to procureur ɓattiɗo tribunal mo Nouakchott ko on noon haalani police waɗi en enquête aji kewɗi ɗen nayo pawama juuɗe ɗum ko ñalawma hanki o jagorɗo faggudu kame finance Sidi Ahmeda Woldo Abou erima wonande gollotoɓe e jagargal makko ngal kala wonɓe foftode men ne mbaɗata foftode mumen e nder leydi Mauritanie mbasa yaltude leydi ndi beele kadi koɓe coodata koɓe ñamata kala wawa heddade leydi ndi wona kanko tan jagorɗo gueɗe nder leydi kami jaccingol laamu kañumne erima gollotoɓe jagorgal mum kala nde mbaɗata foftode mumen e nder leydi Mauritanie ɗum ko caggal bato jagorɗo yantere yawtunde horejo leydi ndi Mohamed Cheikh Al Ghazouani erinoma wonande jagorɗe kala nde mbaɗata foftode mumen e nder leydi Mauritanie ɓuuri wonde jaam e wiide ne waɗi ya foftode mum caggal leydi mum kala koye ko liggi na mobboya weddoyo toon ha laaɓa arta juuɗe ɓoole Al Akhbar ɓe kolliri koɓe nogas e jeeyo officier taw kadi ganduɗa kamɓe kala ɓe darima e tribunal mo Nouakchott ɓe taƴana ko duuɓi 4 e kaso ene wondi kadi e amanduji kewɗi no fewi aɓe jooɓa ɗum tribunal o ko fate banggue wonande maftobuji mabɓe ene jippine 1 capitaine 13 ko premier lieutenant ne hen lieutenant goto joom grade kamɓe kala noon ɓe jippinama ha martaba tokos ɗum ko caggal nde ɓe ɗoftanoki yoga e toɓɓe koɓe jamirno ko fati e banggue wonande koni yankagala police mo nowa riwi hewɓe étudiaji seppannoɓe wullittoɓe ko fati banggue boursiji mumen e mbuñari tawitendi en kala ɗum noon wi joguiɗo konngol ɗin étudiaji Mohamed Ahmeda holliti maɓe jokku kay e kala saaha moɓodide kamɓe union étudiaji wullitade fodde mabɓe haqqe mabɓe haɓe mbawa hebde ko poti hebde ko to saggata ene tawi nder tagana tonne kadi ko gorko jiilotoɗo kanŋe kam yane ɓundu no yiilotono caggal noon ɓen ɓe o yiltono kanŋe jiiɗi faabademo kankon Ibrahima Wul Dadda kono noon hawre o rutima e joomi koɓe keɓani wawde faabademo teskede noon e kala saaha wonande kaya ɓen yittoɓe kanŋe kala saaha ne ma e ɗiɗo hen ɓulli ɗiɓe jiiloto kanŋeji e kala sahaji keddoɗen ha joni koye leydi Mauritanie jeeyeten ko toon to Jouayrat teskede o saaha mo gonɗen e nder état mo tre Zamour ngulekine heewi no fewi ha ɓurti jeeyi sababu noon hewɓe kay wonɓe foftode men hande o fayeɓe to Nouadhibou teskede ko ɓittodiral manggal no fewi ɗo hen train mo ganduɗa ne jogui wago taw wonata hen ko yimɓe tawana marchandise uji e gueɗe goɗɗe kala hewɓe hen noon ko bousculade mawɗo no fewi wonande kay ko ɓitturu caméra juɗɗo no fewi wona ɗum woni moyser weyde ene ƴetta auto to train o ɓuurande moyser gam teskede noon oɗo saaha ko ɓittodiral manggal tawete e oɗon fannu so en gewi to leydi Mauritanie haɗa yatta Mali Algérie hanki o gonnoɗo jagoɗo ñawoje leydi ndi ko ñawore mum yani hanki to tribunal Alger kanko Sidi Mahamed o taƴanama duuɓi 4 e kaso temedde 2 dinar woni temedde 1 ujunere dinar woni ko yoɓata nden ñawore udditanode guila nogas e 4 lewru maydu ndu taw kadi won nanguirno ko gueɗe mbuñari e nder jagorgal makko ngal woddirtini yoga e ngaluji kewɗi no fewi to leydi Mali sandikaji jangguinoɓe jangde towde kame wittoji mumen natani hofgo juuɗe gon hongo fuɗɗi ko jeeɗiɗi ñalawma hanki o ha 1 nduɗo hen lewru ndu gonɗen ɗum noon kene fota wonde waktuji 150 waktu kaya woni koɓe kofata juuɗe mabɓe e ɗedude towɗe no fewi ɓe kolliti noon ko caɗele ɓe kaldi kala jagorɗo jangde towde ala hen kala ko toppita ɗiɗo hen toɓɓe guila to banggue gurdam mabɓe e gueɗe mabɓe kala ala hen ko gasi haydara ɗum jeeyi sababu noon ɓe natani hofgoji mabɓe juuɗe no fewi gonnoɗo jagorɗo ñawoje leydi Mali biyeteɗo Mamadou Ismaila Konaté ko tigui woni avocat oɗo saaha kay jogorɗo tigui heedande
oɗo henna sarɗi yanke mo sur sarɗeji ndu leydi Mali CNT woni Mamadou Awa a Gassama taw kadi ganduɗa ko nanggaɗo yentere yawtunde to Abidjan fano koto Ségéla taw kadi anno toon ko duwaw ko toon nanga kanko noon ko caggal kay nde hebbinno haallaji kewɗi no feewi ɗin haallaji omo ñiŋi hen hoorejo leydi Côte d'Ivoire no feewi kami laamu leydi Côte d'Ivoire ɗin haallaji noon jeeyi sababu nanguedemo mo tawe to kaso mo Abidjan jeeyi sababu no oɗo saha oɗon avocat kañumne holliti ma heedanmo no feewi teno gandaɗo keptinaɗo no feewi ñawore makko noon jogori latoyade ko lewru décembre e nder ndeɗo hen a hittande to Tombouctou ko wuuro Ganni wuuro Fina Tawa wuuro hewgo jaɓɓade hoɓɓe mum iwoɓe banggueji kala kono ɗo saaha cité de 333 cent ngo wuuro ngo ganduɗa iwoɓe banggueji kala ene keewi nadde maggo haɗama noon wonande kay ɓen dognoɓe autoji transport nden jolnata neɗɗo mo anda faade wuuro ngo kono kadi haɗama ɓen wonɓe wuuro ngo jippinde koɗo moɓe ganda ɗum kala noon ko tigui adude nden ka kisal wi colonel Souleymane Bassirou Niangadou ɗum noon ko yidde kay beele jaam duumiɗo ene ara e wuuro ngo ɗum ko caggal nde teska yogay jenguji faade e wuuro ngo a kala tribunal de la commune de Bamako udditino hanki o audience ko faade banggue pirtugol ɗi partiji politique ɗi ganduɗa pirtaɗi ha laaɓi ɗum ko caggal kamɓe joomen partiji ɗi pirtaɗi guila 13 lewru mai ɓe moɓodiri noon ɓe gulliti to tribunal kamɓe avocat ji mabɓe kala kan haala noon udditanoma altina hanki o kono arani avocat ji état laamu ngu ɗum jeeyi sababu noon tribunal ngal ƴetti pellital dirtinde kay wonande ngol kettugol e oɗon fannu ɗo ha nogas e jeetati nduɗo henna lewru ndu gonɗen marché de Médina Koura eɗen gandi ko jeere tawetende légal biyetengal suguni Koura ton noon jeere nde hewɓe kay kolliti a ñoƴƴat hinere ma ha tampa hay so yiiɗi fofde a wawata fofde ɓakke e kurjuraji e balis e ñiddo kala teskede yaade nde jeere wona hunde wemde ɗo teska kay asma noon e wukkita deƴƴi mum e kala a saaha ɗum uddi kumpital men to leydi Mali paɗen koto Guinée Conakry wiyete ko Kamsar ko wuuro wiyete noon ken tolno e 136 ɗannotoɓe ɗanle ɗe ndewani lawola kañumen nanga toon sanga 5 heures subaka ɓe paano koto Espagne hen 37 ko debbo 39 ko minoren sukaɓe 60 ko worɓe mawɓe ɓe giwi koye région de Bouaké procureur ɓattiɗo tribunal mo Bouaké biyeteɗo Amadou Wuri Diallo ko wani yamiri police wonande kay kamɓe kala yoɓe gadde toon o saha noon aɓe ketta e dow oɗon fannu no feewi lebbar o eɗen gandi ko heedanɓe cuuɗi ñawoji ɗi kamɓe kala ɓe kofi juuɗe mabɓe e yontere nde yontere yawtunde hay nde ɗo kala ɓe kesɗitini ɗum noon ko artude hande wiide nden kay kisal mabɓe nde rokkete ha sembuli ɗum ko caggal nde biftono Mamadou Tarawore goto e mabɓe 30 lewru maydu ndu henna e nder galle mum weddoya nder leydi to ɓe kolliti ɗe gueɗe so ciltata e leydi ndi kamɓe ɓe ɓamtata golle mabɓe gam teskede kala saaha biftali baaji ɗi ene mbaɗa e nder leydi ndi kala to Guinée keddorɗen FNDC eɗen gandi ko cetal moɓodirgal société civile leydi ndi ko mbiyata force vivre ɓe kolliti ñalawma janggo jeenayyi ndu lewru maɓe mbat seppoji mabɓe to Conakry mango ko faati noon e majjugol Billo Ba ne wonde fuññe mangue ɓe ganduɗa ko janggo waɗata hitande ko bifta e nder galleji men ɗo hande laamu ngu ne yeddi kay wonde wona kañum nanguiɓe kono kadi goɗɗo kay ɗaccitinoɗo e mabɓe holliti tawiɓe toon e juuɗe police gendarmerie ni aɓe tawa toon ha ɗon laamu ngu koko sali gonɗinde ko kañum nanguiɓe ken tolno hande hitande wona koreji mabɓe wona rewɓe mabɓe wona ɓiɓɓe mabɓe wona yaadiɓeɓe hay goto yiyani ɓe kolliti noon ñalawma janggo ɓe mbat seppoji mabɓe nde accitte ɓen dumbaɓe e nder kasoji gendi leydi ndi kala to Kenya hanki o ko ñalawma manditare duuɓi 50 potal ngal ɓe gumminanno leydi ndi ñalawma ɓe inniri saba ɗum noon wonno ko gila hitande ujunere e 1950 ñalawma hanki on ke won joni duuɓi 35 jafuɗon wonande kay aɓe mawnina ndeɗon manditare ɗum ko toon to Nairobi police hutorima doole no feewi
engel kutorgol doole ñalawma hanki o jeeyi sababu sappo e goo neɗɗo mbasi en pittali men nogas en jeenayi mbawi gañade hen temedde jeeyo e capanɗe jeegom en jeeɗiɗi neɗɗo mbawi nangguede hen teskama noon ɗi dumunaji kala nde seppoji mbaɗi e keña ko ma ƴiƴam tan ruufa ha heewa no feewi. Togo wonande hewɓe kay noddi seppo heeso no feewi ko adi wonande sumgoji local tijjaɗi sappo e jeeɗiɗi nduɗo henna lewru ndu gonɗen e nder leydi kala gam teskede ɓe kuura ne seeri no feewi guura ne seeri ɗum sirtinde moon lewru mandir hendu mayirɗe muɗum seppoji gulɗi jaw mbaɗin toon ha ganda ken tono en jeeɗiɗi neɗɗo mbasi pittali men capanɗe jeegomo nanga e wiide pelle darniɗe haqqe innama ade to leydi cata avocat ji Suse Masra gonnoɗo hoorejo jaggoɗo ndi kam dawri yanke lunde yanke taweteɗo e kaso gonnoɗo e gueddere mum caggal mum noon e ballal ɓen safroɓe wawi tigui artude ñamde yarde ko waɗa ɗum kono avocat ji makko erima hoorejo leydi France Emmanuel Macron nde weɗete junggo beele o wawa tigui yaltinede gonɗo e junggo kanko o rewra ko pittali capanɗe 4 ɓen aynaɓe tawnoɓe ladde kay ɓe tuuma kanko jeeyi sababu yoɓede pittali men guila ñande 14 lewru mai e nder ndeɗo henna hittande jonde tataɓire hakkude Afrique e Espagne nde yuɓɓinama hanki toon to Madrid ha ñalawma hande o kala faati koye faggudu leyɗele kewɗe e nder Afrique mbawi tawtorede e nder ndeɗo henna jonde faggudu teskorade gueɗe kewɗe taw ko calɗi ndema ha e commercial e financement ji kewɗi joomen ngaaluji yadiroɓe ɗi nokkuji kala ha wawa ƴellidde gueɗe kewɗe no feewi guerre Israël Iran Téhéran hanki o yaltini bila noon wonande ko warana e nder balɗe 12 ndeɗo henna haare wi noon ko Saïd o haadi kanko on woni kalfinaɗo ko fade banggue ɗin fannuji kala holti ko ujunere capanɗe jeegomo woni koɓe mbarana ñande 13 lewru juin ha famano gase 4 ɗo wiya dartine jeygue ɗum woni ko wasi pittali men ɓen kala birama e nder leydi ndi kala yemen rebel mo ursiɓe kolliri wonande ɓe nangui navire goto kay giwnoɗo toon to kaggulaɗe walla ni panoɗo toon to kaggulaɗe mo Israël taw kadi komo commercial to maayo waɗewo ngo ɗum noon ko yoftade wonande kay ɗi misilaji gulɗi jawa le Israël weddi e nder leydi yemen taw koye ñiɓide rebel mo utsi Ukraine Russie hanki o Russie weddima misilaji bonɗi no feewi ɗi misilaji noon jani yoga e région ngaji ɗi leydi Ukraine jeeyi sababa ken tolno pittali 4 kalki hen capantato e jeegomo neɗɗo mbawi gañade hen Russie noon holliti ɓosande mawde no feewi guila février 2022 ɓe tetti yoga e région ngaji ɗiɓe jinno kay fawde juuɗe mabɓe Russie jagorɗo transport leydi ndi mo wiyata Rama kam tigui ittuno e golle mum caggal mum tawa galle mum ene sokki hoore mum kural e hoore ne warti ko barti walla ko baraɗo wawi wonde kala ɗi haallaji hande ne mawni e nder leydi Russie Israël to Gaza wasi koni kom jeeyo jamma beɗɗo ɗo henno Israël naɓe jeeyo taw ko koninkoɓe ɓen goni was pittal men 14 gañima hen nayo ene tampi no feewi ɗum noon koye nder buskilade goto fettande bombo to ko ɓeeɗa baytil hanun ko toon saga 22 heures jamma hanki o ko nden fettande fetti e dow mabɓe ko waɗa ɗum ko noon Gaza heeɓi subaka hande o kure gulɗe jaw e bomboje giwɗe laamu leydi Israël ɗum noon yani yogayi nokkuji e leɗe kala ko wayno tel al hawa e Allah tal tuufa ɗiɗe nokkuji kala ken tolno 17 fittandu woni ko yiya hena musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kumpital ngal min gaddanno moon kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketkimalaki jaam yo jaam Allah hiiran eno